Amis téléspectateurs, bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe ayo Piindi TV ɗo ɓe mbawi tawede nder johliduni Baba Adama. Assalamu aleykum. Caggal yettude Allah e julde Rasul sallallahu alaihi wasallam, yettude nene baba halifaɓe diine kamɓe aada, yettuɓe ɗiɗi ɓen tigui rewindiɓe kamɓe tigui waɗɓe abonné e ganduɗa tigui oɗon chaîne le miroir de la culture pulaar sen mo chére sous région kala ganduɗa kay guittuɗo jeddi kono kadi hokki pulaar fartaŋe fina tawa e ko woyi hen rendo mum fa tabarakallah woni Piindi TV. En garti humnuɗo oɗon aadi mo ganduɗa tigui ko kanko humnanno ɗum faade mon mogo ngo gonduɗa ari naate ganni, mogo ngo ganduɗa ari naate histoire findini kono kadi yewti rendo pulaar guile oɗon saison première gasi ha joni rendo fulɓe kala ko dilli ya taw ko saison 2 hoddiro ɗum woni koɓe duwoto ɗum woni koɓe tototo gueno kala e saaha so gamdi tiggu yooɗi ko yummo jagge balaɓe oɗon wonkon ganda minen wonko min gandi baɗannoɗo présenté walla mbiyen ɗonoɗo ɗeɗon golle ko kañum tigui wonmo guewiɗen hande suspense o juuta oɗon gandi ko yummo Ousmane onon tigui yeɓoɓe mbiɗon ɓe Mama Sali ganduɗa hayso tawi woni hen o wawa ɗumen jibinde kono ɓe kokkimo oɗon kurum ɓe kokkimo ndeɗon yidde ɓe kokkimo tigui ngal ɗon teddugal ngal ganduɗa tigui omo handi fa tabarakallah ko kanko tigui debbo mo Agnam, debbo mo Agnemeje, debbo mo leñol pulaar ko kanko tigui woni mo gewiɗen walla mbiyen ko kanko tigui woni kokkiɗon micro fa tabarakallah ngam onon gandon hori kanko saabu ɓen kala rewnoɓe hoddiro o andini ɗumen holi kañumen hande noon Mama Sali min kam noon mbiyami mi wiyata Sali mawnam Mama Sali bisimilla ma e spécial hoddiro mbani mba Moussa Mignam ko bellam meɗen mawɗo e rendude ma e ndeɗo jonde e wono mbiɗa ni spécial hoddiro wadde so mbino an gandi ko émission yeeɓiyankoɓe hoddiro émission o kadi mo ganduɗa eɓe padda ɗum e kala 15 jours avant hoddiro en ara ɗum noon noon tawde hoddiro guila gasi ha joni eɓe namdo komin bismo hono on ɗo hande noon ko an bismi kam ɗo Seydi Niang bisimilla Mama Sali min kam hande mi wi ko Sali mawna moppa ɗum banggue Mama Sali ha joni kamɓe ɓe jagguirima yumma kamɓe foof minen fof min jagguirima yumma saabu hamin gandi ko golle paydunde mbaɗɗa e hoddiro gaga e wonde actrice principal hol gonno Mama Sali eyyi Moussa Mignam ko namdoɗa hankoden tiiɗi tawno haalde hoore mum weeɓani kono mami artane hen beele bandiraɓe kadi yeeɓiyankoɓe ɓe ganduɗa kadi ko fansuji Mama Sali en ganda hol Mama Sali haade men yettoya toon noon ko salminde ardiɓe galle ɓe woni bandiraɗo gorko Daoudou Moussa Dia en calminimamo en juurimamo ministre de l' élevage eɗen kadi beltanoma ko waɗa ɗum ko eɗen mbiyamo kadi yo jogoro jaam tawno ko honneur men enen kala ko noon tigui mawni ko Harouna Moussa Dia ha to Burkina Faso directeur men général Kabou Samba Diop mawɗo ardi bonnani ko ɗon ndewarten tan calminen personnel Piindi kala Moussa Mignam caggal de calmitimami e jabade konngol ma hol Mama Sali mboɗo heewi wiide Mama Sali ko debbo Afrique naajo walla mbiya debbo africaine kono noon Mama Sali ko debbo fuutanke to cour kono noon so tawi ha en jaari to ha to ganduɗa ko jeeyi jinnaɓe meɗen jeeyama ko to Bosoya to wiyete Agnam Liduɓe Agnam Liduɓe toon jeeyama eɗen kewi wiide neɗɗo ene jibine to jeeyaka neɗɗo kadi ene jeeye to jibinaka toon jeeyami kono noon mi jibinaka toon mi jibinami ko to e leyɗele ivoirien uji to e Côte d'Ivoire caggal ne jibinɗen toon ha puddiɗen mawnude seeɗa Allah waɗi jinnaɗo artiri galle o foof ɗo e Dakar ɗo wiyete NOTRE Guédiawaye en goni ɗon ha e cukako meɗen kadi boy town quoi eyyi hay cukako meɗen kadi jinnaɗo fini ñalawma goto o wi ittunomo ɓiɓɓe makko Côte d'Ivoire o artiri ɗumen ɗo e Sénégal ko guila wonde bamarankoɓe o yi kadi nanɗo e nder Dakar o yiiɗa kadi kañumen fof kadi mawnido ɗo taw kadi ganda haydara Fouta kadi gonta Jolfuɓe ittuɗo galle o kadi o nawta ɗumen Fouta Agnam Liduɓe ɗo Agnam Liduɓe ɗo ɗon jangguɗen ha Allah waɗi dartinɗen jangde meɗen nde dartinɗen jangde meɗen kadi en séri ɗon télécentre seeɗa par ce que nden ko télécentre uji exactement eyyi caggal muɗum noon Allah waɗi gummitoɗen toon gartuɗen ɗo e Dakar gummiɗon ɗo e Dakar kadi duttiɗen Fouta taw ko dewgal nawi meɗen toon caggal ne natɗen dewgal duuɓi ɗiɗi caggal mum walla duuɓi tati en garti ɗo e nder Dakar ha 2008
alitten ɗo kadi nawen to e Gabon taw ko dewgal nawen to gonɗen Gabon 2008 ha 2010 nden gartuɗen ene gartuno ɗen Allah waɗi taw eɗen goni sowiɓe Allah hokki men ɓinguel men woni Mariam exact caggal de la SALI au passage caggal muɗum noon ko nden hankanti nde jaaɗen ha gentuɗen mo ko nden pelliɗen kadi jottaɗo ɗo e Dakar pour wadde formation e nder formation mo mbaɗannoɗen o ko formation stylisme modélisme mbaɗannoɗen wadde ɗon arnade makko ɗon arnate am par ce que mi jibinata tan Moussa mboɗiɗi ar exactement gila mboɗo woni cukalel to jiiɗa am fof mboɗo ñanto mboɗo jogui meselle mboɗo ñoota c'est inné donc naatɗen e nder formation stylisme hade men naatde noon nder formation stylisme nde gartuɗen en 2008 en wonon kadi ken rewɓe tan sallotoɓe gillu ko ɓooyi en naati ɗo e mouvement ji politique Allah waɗi nden en wona élection ngaji ene paya pour élection ngaji 2012 garɗen Cheikh Tidiane Gadio mo ganduɗa ko idole meɗen kadi ko neɗɗo mo ganduɗa mo jiɗnoɗen panafricaniste aussi quoi guila eɗen woni sukaɓe ganduɗen jiiɗen kériyi parti muɗum garɗen mbaɗɗen en adhéré kañum ne yiiɗi en fotti meɗen e hoore muɗum Allah waɗi les élections 2012 waɗi meɗen responsable des femmes région de Matam fof woni parti Cheikh Tidiane Gadio MPCL jaaɗo mum élection ngaji 2012 ha gartuɗen ne gartuɗen Allah waɗi no waɗi ni nden noon puɗɗiɗen nadde e formation meɗen stylisme nadden formation stylisme eɗen mbaɗa formation o même temps wuuro meɗen Agnam Liduɓe yimen teskitima darde meɗen e yidde meɗen wuuro ngo desdi en association biyeteɗo Adescal Agnam Liduɓe jeeyeɗen e rewɓe idiɓe e diwan o foof en tant que debbo ardade association wuuro par ce que ko association mo ganduɗa jogui ko section mo Fouta emo Dakar emo France gonɗen noon premier debbo guiɗiɗo ardade fedde wuuro foof taw gardiɗa ko bamma en gardiɗa ko yumma en gardiɗa ko kawma en rewɓe woɗɓe foof gardiɗa Allah waɗi gardiɗen ɗum 2013 eɗen gona e formation même temps 2012 2013 ha 2014 ha 15 e nder hen parɗen formation meɗen Allah waɗi kadi directeur men to janggannoɗen to waɗi men embauché eɗen dokkira couruji modde e nder école he woni jangguino quoi eɗen janggina stylisme modélisme on kala ko fate banggue ñotol kala ko fate banggue art kala ko fate banggue desinde foof eɗen janggina ɗum même temps eɗen gardi association Allah waɗi noon ko nden jaaɗen ha jiitodirɗen Farba Ngom mon fof ne andi o toon banggue to amen to kanko waɗat toon politique kanko woni toon leader enen en jaadirani makko banggue politique par ce que woni ko politique ko Cheikh Tidiane Gadio tan jaadude noon ɗon banggue kono noon jaaduno ɗon ko banggue développement tawden enen gardino association o won projet ji men kewɗi ko wayno agriculture fof tawde kanko jooɗini en toon koye juuɗe makko mbawten pa rewnude beela wawa yettinande en e mawɓe leydi ɓe o teskiti en hen noon o yi darde meɗen foof o wiyeɗin noon junggo o wiyen tinno garen tawten mo beele liggodiren makko kadi e banggue politique donc en gardima association ma won duuɓi tati Allah waɗi hen kadi réussite e ñalawmaji mbaɗannoɗen e kala SALI dilli no feewi politique quoi dilli no feewi politique kadi dille no feewi association ji politique association ji développement surtout kala hitande eɗen kewno wadde journée ji intégration kanko Farba mbatten parane kono eɗen en jogui invité ji goɗɗi en balli hen wuuro ngo ha dañi hen ɗo terrain ji e nder Dakar woni sababu ha wuuro ngo dañi hen ambulance rokka to e nder wuuro ngo woni sababu ha wuuro ngo kañum caggal nde mano poste de santé mum kañum joguinino hoore mumen jagganno hoore mumen équipement mumen ene wonde kadi infirmiére kañum en joɓanno mbaɗɗen feere kadi ha état hokkumen infirmiére d' état ɗum foof ko nde gardeɗen association nde Allah waɗi hen sutturu keɓɗen ɗum donc caggal muɗum noon le même temps kadi eɗen mbaɗa formation en paari en batti jangguinde nden noon ni won noon hankanti puɗɗiɗen kadi nadde e banggue média ɗum kadi mi hokkuma honneur o garta hen exactement parcours Sali Dia on paami tigui Mama Sali onon tigui sukaɓe yeeɓoɓe mbaɗɗon mo idole mbaɗɗon mo roykaye ha joni noon en natani hoddiro wadde joni noon paami tigui la personne avant le personnage joni noon Sali avant keɗen jumpe personnage personne o d' abord holno garɗa holno garduɗa e hoddiro holno gardiriɗa hoddiro holno ɗowirɗa hoddiro ko adi eɗen naata e hoddiro
nande tan e jaabol gotol eyyi hoddirode no natirmi hen kono natirmi e médiaji ni par ce que so wi média tan oto sigui guiɗimi nadde e média ko radio goto ene wiye Cocorico wonnogo États-Unis en 2012 mo ganduɗa kaw meɗen Yaya Dia wanno ɗum nden ko guilay radio ji Skype hokki en émission eɗen ɗo émission eɗen ɗowa hen émission eɗen ɗo hen émission ha Allah waɗi hakkude meɗen e bandiraɗo gorko Hammeli gandodirɗen hen o wi tawde an aɗa wawi ko mbatta o yiɗi waddude e banam gorko walla ko mawnam Abou Samba Diop o waddi kam Abou Samba Diop nden Abou Samba Diop en goni ko kasba nden ko radio Tecciane jaami toon jiidirmi e kaw Abou min jewtidi o wi kam nde pinɗa fof sa dañi dawɗo nden noon temps hokkanimi par ce que même temps mboɗo janggina stylisme o mboɗo may association ji développement même temps kadi mbo jogui atelier mo couture mboɗo ñoota donc kollumomi temps am hokkanimi ɗum haaɓe gummi ɗon ɗo particité Aline Sow hokki kam yewtere kono ɗum fof temps am hokkanimi soko Allah fuɗɗade ha Allah waɗi Piindi TV udditi e Piindi udditi nde noon taw hankkandi mi dartini hokkide couruji ɗi par ce que mboɗo andi no musno waddude hen fof o wiɗa aɗa wadda politique e association de développement e kadi e jangguinde e kadi gérde atelier ma couture dartinmi jangguinde nde heddi atelier couture o mboɗo géré ɗum nden noon Allah waɗi garmi ɗo e nder Piindi TV kaw men Abou Samba Diop itti yewtere tottimi ɗum woni yewtere men Debbo Africa noon natirmi e médiaji mboɗo ɗo émission ngaji ha hande hoddiro ari hono natirmi hoddiro noon natirmi hoddiro tan kono natirɗa hoddiro ni par ce que hoddiri kam aɗa andi ko mbiyata ko hayso tawi tato ganda ɗiɗen gandi ko enen puɗɗodino projet o kadi hoddiri ko projet ɓooyɗo mo ganduɗa ko min e ma e Daoud Diouf puɗɗorino ɗum ɓuuri hande duuɓi tati Allah waɗi en puɗɗima wonno wayi darti gila nden ha Allah waɗi ha rawane gummitinɗen ɗum nde gummitinɗen ɗum kadi ganduɗen kadi ko projet mo ganduɗa so tawi darnama ma ɓiɓɓe fulɓe foof jabba ɗum ma jiid ɗum par ce que scénario baɗɗo important kadi woni tan ko beele eɗen daña ngalo no puɗɗorɗen ƴewɗen peejo holno puɗɗorɗen garɗen jeeɗen e waɗoɓe ɗum produire ɓe kadi même temps scénariste o daari en wi rôle principal o ko yilto ko scénario o ko enen jaggi wadde casting o ko enen jaggi ko enen poti wawde suwande ɗum rôle Mama Sali ari hay mundi ganduɗa tigui ɗo jinmi namdadema ɗo min e Daoud Diouf en puɗɗinomo projet o woodi no wayi mais mayani kono relance o hande kala ko daña e hoddire je le parle c'est une parenthèse ko sabama ndema jinnomi arde hol motivation mo keɓɗa Moussa Niatane e Daoud Diouf ɓe ganduɗa juuɗe juurani mbawa yettade walla mbawa yettinde ƴettuma cuɓima gardinma jaɓɗa ardade kono kadi jaɓɗa yeccade ɗumen ar koye nder ƴiyam wona question ko jomum ne zoñande foof woni alhaali o nene nder ɓanduma ala 7e art waɗi révolutionné hol motivation mo keɓɗa wiide gaare saabu nden buddiɗe ala gandinɗa min projet wona jawdi waɗa ɗum hol motivation o ɗo holto ɗum eyyi motivation o de Moussa Mignam mboɗo sikki tan ko motivation mo ganduɗa ko hen gaddormi ne garanmi nder Piindi min komi neɗɗo mo ganduɗa guila mboɗo woni cukalel goho mi yiiɗa défaite kala ko woni défaite walla ko miijimi ne waɗa défaite mi natta hen par ce que mi yiiɗa déception ɗiɗi komi neɗɗo gëmɗo Allah mboɗo andi kala ko neɗɗo yiiɗi gonɗe ma aɗa waɗa ɗum taw koko laaɓi tulmani Allah wallet hen kadi mi yon kono sukaɓe kono noon ko mbiyata ko manggu wona e duuɓi kono sukaɓe e duuɓi kon mawɓe e haqqille mi wi on oɗon jiiɗi kadi ko kolluɗon kam ko en yoni min par ce que ne jiimi scénario o nde o haalnimi no yaari jiimi an kadi mboɗo andi ka neɗɗo mo ganduɗa ka neɗɗo joguiɗo himme sa yiiɗi hunde tan annen kono am bamini noon mbaɗa mbiyata ko wonat mbimi ɓeeɗo somi jaggodiri e mabɓe oɗo projet ko gono donc ko ɗum tan wonno motivation am mo ganduɗa mi yii mi hoolima kadi mi jogui hen cuusal kadi mi joguima hen jorto moƴƴo sen naati hen koko yaata mi tagui nde natɗen hen yeehi effectivement mi haala noon hon ganda saabu somi wino mi haalinomi émission momin badduno mi haalta ɗum ɗo nde min puɗɗoro woodiro 1 franc min ngalama min mboɗo gomi nder haqqillam projet baɗo ni envergure poɗɗo ni wawa waɗi ɗum sona jawdi o andi min wona jawdi waɗata ko pellital nde felliti o anani minen kadi o annani min nde artisaɓe fof jooɗi batu réunion collective toutes les artistes mon fof ne haalne o haali ko ƴiya ngal woni gonga min mananimo depuis que je la connais gandumomi koye véridique
ngandu momi koye sagesse ngandu momi koye courtoisie so haaji min hoornen wula mais ko kanko artirtami à la raison. Elle te dit la vérité même si tu pleures omo jogui ganduɗa ko ɓerde jurum hoddiro kala ko daña hen onon kala tous ceux qui nous regardent kala ko mbawɗon faggade ne moƴƴere ko sababu nde oɗo debbo wadde mo manani sababu manta jomiraɗo subahana taala manemo nde min jooɗi minen foof ko kanko itti o wino wona Mama Sali yimɓe kewani yiide ko hewno wadde freiné film uji men ko jomum ittat coppreji mum ha ɓooya hankkadi ne alandi ñande fof yaltinde wona hunde werde yataw ko jaltintaɗa waɗa hen ko holko addirantama yimɓe jii hoddiri ko meeɗa yiide hay film goto sponsor te sponsor o e andinde bandiraɓe caggal Allah e nelaɗo mum sponsor premier sponsor envergure mawɗo koppreje poɗɗe noon nadde nder Piindi TV c'est grâce à toi hol motivation walla hol cuusal ngal ganduɗa wadde affronter ces genres d'entreprise taw wona branlo heɓen mbiya sa heɓani branlo wawa nadde mais cukkiri ndi no wawno foof nadɗa ha jaltinanɗa min kappe ganduɗa wayɗo de projet holno ɗum ari eyyi ɗum fof de ko Moussa minen haal premier so tawi lingu yari karaw yo yetto Allah yetto yo lawƴoɓe kore ko gonga en cabbini ɗum fof kono projet o kadi nde puɗɗiɗen nde en kolli ɗum mawɓe galle ɓe kadi fof jewteten hen e kaw Samba Diop par ce que ɗen gandi en mbawa wadde ɗo hay hunde e galle he ko ganduɗa o yaadani ko ɗon nodduɗen bandiraɗo gorko Daoud Moussa Dia kolluɗen mo scénario baɗo ni nanɗo e galle he te kadi acteur eɓe keɓama fof heɓama heddi ko beele yimɓe daña moyji no mbawi fuɗɗorade compagnie e kadi nde puɗɗiɗen nde o ari o tawti meɗen exactement woni no mbiten ni ƴetti moyen ji kadi o totti en yen puɗɗo en puɗɗima en jaltini quelques épisodes fuɗɗima dogde mon fof ne andi hande so tawi sponsor sawi aɗa ƴaman debbo arda tan juuɗe ɓoole arta kadi aɗa ɓooni comji sehi gatta ko aɗa ñanti woda kadi ko gadduɗa beele debbo mo ƴamata o kam ne jogo cuusal nadde ma donc tawde hankkandi en mbaɗi fuɗɗima yeeɓede heewi vie uji fof ndendinmi fof en tant que kadi komin jogui hande kala ko fati commercial marketing min woni directrice commercial marketing donc hayso wonano pour projet o hoddiro ko enen tambi ɗum haysino woni ko projet goɗɗo ko rôle meɗen yaade yiiloyade ngaalu pour artude galle he par ce que ɗum rôle meɗen en tant que directrice commercial marketing ndendiɗen gueɗɗiɗi ɗi foof jaaɗen ne jaaɗen Allah waɗi Elhadji Demba Ka en gandodiri e muɗum gandodiral ne ko won tottunoɗen numéro mum téléphone tan tantuɗen mbaɗen ɗum message wona o profond mbaɗen ɗum message Allah waɗi hen suturo jabti meɗen nde jabtuno meɗen nde tawno e mbi neɗɗo no sakkima yurma fof ko noon ɗatirtuma neɗɗo saɗa ara e muɗum tan arde mum neɗɗagal tawi ko neɗɗo mawɗo kañum ma jaggiri neɗɗagal ma ngal Allah waɗi hawtu meɗen rende fou jaaɗen joddiɗen muɗum caggal ne joddiɗen mum beru mumen jewtude muɗum kalan ɗon ɗum télé ɗe kalan ɗum projet ɗo jogui ɗen kalan ɗum fof ha jettuɗen ɗum hoddiro kolluɗen noon ko projet ji fulɓe foof jeeyi kadi kañum kadi ko hande ko parnoro e nder fulɓe e taw noon so tawi ɓe mbi hay sino ɓi yumma dañi o mahi sato makko o waɗi rawande damargal makko o wi sa ari ma naat kono tan kaɗa wirto aɗa joofaɗo e ɗum ko Moussa Mignam ji tan en weeli wadde hande kanko Elhadji Demba Ka kala pullo ena fanoroma eko dañi ko eko dañi kadi o artire leydi makko surtout ɗum wadde kadi investir e nder leydi makko kala mum ɗum foof fulɓe en belti hen kono noon emin jiya on waɗa publicité téléji goɗɗi e banggueji goɗɗi pourquoi pas o artir ɗum e fulɓe kadi ɓeydo kadi weltanademo o welte haala ka ɗon o ƴetti numéro mo ganduɗa kañum woni directeur KP on o resdi kala ko fati KP par ce que anan kanko woni PDG o kono secteur fof wonma waɗ ɗon directeur o witti numéro mum o totti kam o wi o noddi on ɗon o yi on mo tottum numéro ma o totti on numéro am o wi mbaɗe feere jinduɗon le plus rapidement possible kadi ƴeewa yiwde makko ƴeewa famodirde makko on noddimi jaami bureau ji mabɓe Almadi min joddi en joddimi tawde anen ko entreprise wona hunde weeɓore alay saago avocat uji garo jooɗo joguiɓe communication men garo jooɗo eɓe mbayno leydi kamɓe fof ɓe gari ɓe keedi kam nde kalmi franchement parlé ɓe mbi a waɗi min convaincre mbimi goni mbi c'est bizarre par ce que haaduma haalde ɗo won téléji goɗɗi guiɗimama ɗo surtout téléji haal pour e mbaddi kam cité ji ma won ɗiɗo mi watta ɗo cité ji inɗi ɗe ɓe mbi demande mumen sponsor nanɗo plus de 3 mois mais an a ari e nder une journée a waɗi min convaincre communication ma c'est parce que aɗa waɗa communiqué no moƴƴiri eyyi dañi wune ti communique bien donc min beltima e ɗum donc tawde kadi ko patron waddi min e ma inchallah mamin daro hen ni woni hankkadi hedde min jokkodiri rendez-vous mi dokki kam fof mi yaaha ha yetti signature o jaami cinninoyimi ha nde Allah waɗi kemmi
ko ɓe poti tottuɗen ko gattuɗen ɗo e nder hoddiro on nani ganduɗa ko no mbinomi nannire ka joni mo manani sababu manta jomiraɗo subhanahu wa taala ko mbiyata mo wala haydara fotani yawde haydara kono joguiɗo yimɓe ɓe wasani haydara wadde ko yimɓe e relation anni e moƴƴo kadi aussi wiide wonta ko famdinde hoore mum sa wi hunde wontata famdinde hoore ma Sali en naata seeɗe nder hoddiro yurminima parti ɓurɗo muuse du début à la fin aɗa haaɓo hunde nde taw Allah ne longuinma walla aɗa andi vraiment ɗum ɗo kaɓorɗa wona gañgu tigui rigui wona gañgu kono awa joguima pressentiment rek ko hunde moƴƴani mauvaise augure quoi départ ma e hoddiro oɗon rôle ɗo yimɓe cikkanoma ɗo holno gurduɗa ɗo e nder film o e nder kadi wima au delà du film quoi weeɓani Moussa Mignam par ce que de un mi meeɗa joude série donc ko mbiyata tout début difficile wona hunde wemde ko won ko ganduɗa ko doomo Allah waɗata e neɗɗo ene hawni séquence no juumi goto fof tan ɓe mbiyani moƴƴi hen sa wiya Daoud Diouf an min pourquoi mi juurta lawol goto ɗo c'est parce que mi heeɓi ko jinmi ko mais min hooram ɗum hawat kam pourquoi mi juuwi lawol goto walla te wonɓe ganduɗa ko ɓoyɓe hen ene juurta ronke yo feew donc ɗum ko gueɗe Allah mais rôle mo tottami o min hooram mboɗo andi weeɓani weeɓanta kam weeɓanta kam kadi e hay jiɗɗo min par ce que au début haade yimɓe pamde jagguirno kam komi bonɗo si o debbo ko bonɗo kadi mbannan ɗum e commentaire uji he eɓe tawmi to kadi hay TikTok ɓe mbaɗa commentaire uji baɗi noon mais mi jalat par ce que mi yetta Allah mi anda rôle o waɗi réussir par ce que rôle mo sa tottami ne wawi ko wutta mo ɓornotoɗa sa ɓonni mo wutta noon no fotani e ma kala jiiɗo ene andi ɗum yo wawi yodde ma wutta mo fotani neɗɗo yooda ha e muɗum kono sa ɓonni mo wutta fota e ma kala jiiɗo yooɗa ɗum ma ene andi ko ɓonnuɗa ko ne fota e ma wadde fitte ko sa tottama rôle a joui ɗum hannirta ni tan a yara ha nanda hen so tawi ko rôle moƴƴuɗo wiyete ka moƴƴo so tawi ka suuɗa hen ko boni wiyete ka bonɗo kadi aɗa faama ɗum yimɓe par ce que an hoorema ne hemma joɗɗa aɗa yeeɓa teltaɗa aɗa huuɗo jomum aɗa ƴetto ɗum taw ko acteur walla actrice yettini mission donc c'était pas facile mais mono mbaɗa andi scénario no yarata ni mi jala mbimmaɓe paamoy soɓe paamoyima ɓe gandu wona bonande koko wiyete ko yumma ko par ce que jinno ɗon hollirta ɗon ko yummiragal en foori ko wiyete jinnaɗo en foori surtout yumma connexion kulbiniɗo woni hakkude mum e ɓiɓɓe muɗum kala kono heeɓa ɓiya hay sino woni ko caggal leydi aɗa woni ɗo ɓiya no famgoto tan mbaɗa ɗum kay centre ɓandu ma donc so tawi wonko ɓiya woni e dow mum fewani alay saago a wawa ɗum jabde ɓerde yummiraɗo woni ko wawa jabde ɗum wadde ko ɓerde yummiraɗo Sall Mamma Sali o kañum salino ngal ɗo dewgal wona question salade situation famille maɓɓe tout mais ko pressentiment ko pressentiment joguinomi gandumi ngal ɗo dewgal par ce que e kala saaha mbiyan mom ko oɗo debbo mi yiɗanama ɗum oɗo debbo a wawi resde ɗum min hoore mi jooɗo hen saahaji min de mi andani ko gañirmi ngal ɗo dewgal ko mboɗo andi ngal ɗo dewgal ngal moƴƴani ɗum sen ƴeewi par ce que kala ko juuɗe en nane vraie vie neɗɗo yummani salonma hunde tan caloɗa tiiɗa hoore naata hen kono sa yi ha nder ma yi conséquence uji ok e siftintami professeur am goto o wino yummako omo foti arde bateau Joola yummako wimo yaara poɗe ndure ha to port ɗo yummako wi sa yimi harminima o komi jeehowo o yeehowo nabbi o telli o wi nene min aɗa haaɗami gurdamam te somi yeehi Dakar ko poɗmi régulateur mawni yummako wiya yaara par ce que mboɗo sohluma o cohlirtamo pour guesa ma janggo guesa ma somi arti mboɗo wawi jokkide yummiraɗo wi ko wannam guesa ba ha para jaaha o jooɗi o yahani o wi hirande a yonti o ñamani weeri bottare o dewi to guesa ba o arti o ñamani o nani baro o yoolimo jamma ayi ko ɗum yummiraɗo wonno sentir donc nak ko ɗum Mamma Sali wonno sentir hakkude Ousmane e Mariam Sali jami ko directé e dernier épisode o par ce que ɗon hankkadi ne waɗi résumé film o nde jaaɗa hawwima ko ɓiɗɗo mo negnoɗa o ko kañum tigui woni ɗon déjà e nder po artiste o holko mbaɗa sentir mbami sentir ko min tan Allah subhanahu wa taala ganduɗa par ce que ɗon a woyni hewɓe ɓalli maayi par ce que aɗa andi Moussa Mignam no waɗa séquence uji joie ɗumen an hoorema naata ha nder ɗum heeɓi kam hen waɗi mi dañi ɗiɗon séquence uji ɗiɗi haɗa oɗon séquence mo joddima e Ibou Kane mboɗa haalanamo hakkudemi Youssouf no waɗiri kam violé ni
j'ai senti que mi heɓi ko muusimi e ɓerdam wona pour min noon kono miijimi kala debbo baɗanoɗo violé holno wuurdi par ce que mon fone andi violé no muusi banmi sentir ko mbaɗata sentir ko traumatisme donc hayde yimɓe juumi séquence o parmi affaire o jaggi kam mi heɓɗa jungguinimi quoi par ce que mboɗo andi tigui ko juumi ko wona hunde welde a yurmima mama sali yurmima mama sali donc o gay séquence mo mbiyata ko kemmi hen messuji e ɓeeto o nodda tawni ko anduɓe men fami mbiya min goyi ɓe mbiya sali miñam min goyi ɓe gay mbiya minen hande jamma men o fof boni ɓe mbaɗa audio ji ene goya direct hen exact mi liira mi jala kono mi faama ɓe par ce que min hooram de joimi ɗum de sa yi min hooram no jiruɗa hamni ganda tigui je suis dedans te donné à fond nde o wi kam tan ɓi o kanko woni Mariam Binta Tall tan ɗon hanka déjà nde o wi Binta Tall tan mi nattu wonde neɗɗo kadi o hokki kadi indice uji par ce que o hoɗi ko Dalifort mbaɗa andi Binta Tall de hoɗi ko Dalifort mbimi Binta Tall nganndu ɓiɗɗo goto jogui o wi ko kanko mbimi Mariam o wi eyi mbimi Mariam mo banam gorko resnanoma o wi eyi ɗon pourtant mi woyi gonga ray gonga c'était pas moi donc ɗum ɗon ko hollirde tan aduna ene juur koyngal kadi yaltinde gonga mo gonduɗa ko gonga huccidde neɗɗo ma gandinama ɗum ɗo ko ni woori c'est tellement lourd par ce que aɗa fastinimo ɗon ɗo joddida e Ibou Kane jomum ene salo ni haalde gongo wasa wadde nuye quoi mais tawi le courage mama sali holno wurti ɗon c'est difficile quoi par ce que neɗɗo jogo hunde ha mi maaya wiya min huccita kaari mi haalan ɗum eyi ɗon ko hollirde tan ko neɗɗo haalpure mbiyata gacce dabbe ɓuuri gacce juuɗe kadi neɗɗo wonɗo jettotoɗa tan haal gongo e tawno kuccita e hande Moussa mi wonma hunde mi huccita e ma mi haalanma face à face ɗum won ampleur mo dañata kono somi haalna ɗum tawi ko Djiby Dieng ari caggal ma haalanma gongo tan hankkandi pour jaafoɗa ham ɗum weeɓata min hankkandi yettima ɗo ganduɗa ko alay saago mi joddo e joom gallam mi huccidiri e makko face à face mi haalnamo gongo o ɓuuri o yaaha Yousufi haalnoyamo gongo o walla goɗɗo haalnoyamo gongo o par ce que nden hankkandi pour hankkandi o famami weeɓata kono nde joddino e makko joguimi courage pellimi kadi haalandemo gongo o malgré muusi waɗi fof kono o faami kam état moitié pardonné eyyi o faami kam kadi o yaafimamami noon ko wiide kala debbo kala ko mbawɗa wadde e aduna oto suud joom galle ma haalan ɗum ɓuuri goppa goɗɗo ene haalan ɗum nde tawno haal premier kewide majjere ala ko wasa yewtide manque de communication ɗum woni ko tarasɗa ɗon d' après tout les deals avec Adama Diop mais ganduɗa tan hankkadi ɗo yaaha arta foof il faut ko ganduɗa ko conjoint ma o joɗɗon kaldon pamodiren te so tawi yiddino heddi lurdirde wawa wonde ɗon Sali nde garɗa tawɗane huume garɗa tawɗane huume min ko ɗon ɓuuri wadde mi tuusi kam no feewi par ce que c'est que vraiment belamma ɗo ɗaminoɗo ɗo hankkadi ne ɓendi Ousmane no wuuro ɗum Mariam no wuuro ɗum wiya on va accomplir notre rêve waɗa brisé mais mi yahan toon hol séquence tan markuɗomo e nder série o ha laaɓi mo gonɗa an a juui ɗum ene heddema ha joni oɗon séquence yimɓe ko séquence uji ɗiɗi won mo joddima Ibou mbaɗa waɗa ɗum avoué hakkudeme e Youssouf o mbaɗa haala ɗum affaire viol o marqué kam par ce que j'ai senti que viol weeɓani ene muusi wurti ɗum ko oɗo séquence nde maire o haalni kam mboɗo wone lawol mboɗo dongna mboɗo fayi to mariage to mboɗo mi huuli guila ɓe kumde taw mi yettaki ko ɗum wonno probléme wonani probléme pour arde haalde ala wonno probléme ko guila ɓe kumde taw mi yettaki ɓe kumdana ɗiɗo jiiduɓe yummo goto ngal dewgal ene gande ko karmo ngal ko musiba en tant que noon debbo jibinɗo woni caɗelam holno mbawmi wadde lawol ngol juutiri kam woni pourtant won wiɓe noon ko gummiɗa ko hatma yettata lawol ngol juutiri min e yeɓoɓeɓe pourtant lawol ngol ko juutirimin koko min ɓuuri juutirde par ce que min hooram mboɗomi heeño mbaɗa waɗa tout yomi yetto avant mum humede par ce que mi tawin humama hankkadi ko bonnatno koko boni min en tuusimi hakkude ma e boiro to garɗa e damal ɗo namdiɗamo to Adama woni
o wiɗama adama ala ɗo mi yiyema manda ko yunginare mawde mino jaɓan noon mi yiyema yunginare mawde walla min o ni tawaɗo nde tourte holko waɗa ɗon dégagé cikra ko véridique quoi cikra ko vérité e ma quoi en fait natti wonde série quoi natti wonde série waɗi noon ko déception kemme adama par ce que adama ko gonga ko min noddimo pour yo ar o bonna hakkude Mariama e Ousmane noddirmomi ɗum noon ko mun fof ne andi kiram gorko no fotiri so tawi an hande aɗani caggal leydi an Moussa a nani sehil ma nana yaltide e ƴamƴamma mo ganduɗa yimɓe fof mbiya op a salima sehil ma o ƴewani ɗum fof a yeehi jamfimama yaltide sehil ma oppa ɗon exact min wadde so Ousmane nani adama nana yaltide Mariama mo oppu Mariama kono noon mi noddirano adama pour yo ar mbaɗa feere mbadda malde e goɗɗo ha mbaɗa mo reedu surtout viol kadi ko ganduɗa min hunde nde ganduɗa ko mbanno ɗum sibir mi wuurino ɗum donc dikkude o haalnimi ɗum nde tan taw hankkadi mi nanino Ousmane haalninomi adama ko wadde malde e sira seur o ha waɗimo violé mbimi ɗum mi gamani ɗum de Ousmane haalnimi ɗum wawa ɗum gamde sona mi ara adama haala hunoko mum nofram mi ari noon mi noddi adama mi ronki hebde ɗum mi ari mi tawani ɗum galle mumen gardien wi ɗum yeehi mbimi wadde ko adama wiyano ko kañum waɗi ɗum ko ɗum woni déception mo jinɗa kemmi o ko namde ɗiɗi saabu Djiby Dieng waɗi hen signalé Sali holko mbawata fadde saison 2 holko ɓe mbawata wadde kadi ha saison 2 ara taw ko hunuma noppi mabɓe holko ɓe mbawata wadde hol fodde nde ɓe jogui hen saabu mboɗani hande haɓe jewni saison 2 enen kadi e koye men nous avons vraiment le plaisir de continuer de les faire plaisir eɗen jogui nden softede mais kamɓe kadi eɓe jogui hen responsabilité holko ɓe mbawata wadde ha saison 2 ara Allah jarama Moussa miñam e ngal namdal bangal fayide kadi tawno namde ma fof ne jubbi ene beeli kadi jabtade honno ɓe mbawata wadde ko wiideɓe goto moƴƴo ko Allah ko wiideɓe kadi weeli jingande ko teddotoɗo ko wona biyo goppe o waɗa ko wiideɓe guila Piindi fuɗɗi faari joni eɓe gandi série ji kewɗi ndewi ɗo te so tawi wiyama émission ko gonko kalis kono ko watte investir série ko ala ko watte investir ha foti hono noon série ko ngaalu mawgo namdi Moussa eɗen gandi bandiraɗo gorko Daouda Moussa Diagne nan itta juuɗe mum ne waɗa hen no feewi mon itta juuɗe makko waɗa hen no feewi surtout oɗo épisode final ko million ngaji o waɗi hen par ce que ene fof ne gandi épisode final o no waɗira organisé ni fof enen fof eɗen gandi ko ngaalu tigui ko ngaalu tigui waɗa hen par ce que mon fof ne andi actreɓe aroɓe mon fof koma heeɓa pasuji mumen ɓe koma ñamde guila yardo guila fof guila décoration transport fof eɗen gandi ko ngaalu ha wayno leydi te pourtant ko épisode goto tan kono omo anduno woni ko kewɗen wiide ko série no fuɗɗo tan weela jogo sens fin on wasa wadde e sens goto ko bonna série o ha bonna ɗum eɗen kewi yiɗumi série ji taw ni koye labelaji mawɗi ko ɗum noon on defet noon calinɗen mbiɗen mbat tout beele mbaɗen résumé fof beele série o no fuɗɗirno waɗi sens ni ɓuura wadde sens e fin o ɗum noon alay saago waɗa hen investir ngaalu kengu ɗum noon eɗen gandi omono waɗa kono noon moƴƴi kadi ko leñol ngol waɗanta ngol ha kamɓe fof ganduɗa hande ɓe jaɓɓima hande série o goto mabɓe fof nana nodda e banggue mo andiri o ene mbaɗa message uji tinne jokke série o tinne min jeewama joni so samedi yonti min jungguido hamin tampa ko mbiyata ko juuɗe ɗiɗi coɗodirta nde laaɓa gonga bandiraɗo gorko Daouda Diagne waɗa kono ko ɓuuri welde ko koɓe puɗɗino ko gonga wonko fuɗɗino e mbaɗa hen grain de sel mabɓe mbawa wiide heewi en pamɗinta ɗum kadi kono kam au moins hay sinno heewani wona kewgol ma o kam ɗo heedi hay sinno kam koye ndiyam wona tawde appartement uji ma loué autoji ma loué transport uji ma mbaɗe actreɓe ma ƴewne hay sinno ko kaseji mumen way foti wade foof ma ñaame ma yare au moins so ɓen keede appartement uji ɗum ɗo kamɓe kam ko boni fof hay sinno ko restauration mbawa hedanden hen wadde ko wiide leñol ngol onon yeeɓiyankoɓe Piindi TV onon yeeɓiyankoɓe hoddiro oɗon jiiɗi série moɗon jokka inchallah rabbi somin guuri min mayani ma jokku eɗen gandi kadi bandiraɗo gorko Daouda Moussa Dia no wuuri mayani ma jokku directeur men ka Abou Samba Diop no wuuri mayani ma jokku équipe o pi kadi
équipe hoddiro fof fuɗɗinoɓe guila acteur ɓe ha e caméraman uji kamɓe fof tan kala gonnoɗo tan e nder équipe hoddiro sono wuuri ma yani ma jokku kono noon onon ne banggue mon mbaɗe somin jaggui banggue amen jaggon banggue moɗon oto jawe ko joyi ɗon so temedde ɗiɗi so ujunere so ujunnaji nogas so ujunnaji sappo leñol ngol e yeewiyankoɓe ɓe fof hay sino goto mabɓe fof ko temedde ɗiɗi wanno deuxiéme saison oɗen mbawi jokku ɗum taw dawɗo waɗani hen hay buuɗ taw goɗɗo waɗani hen hay buuɗ yeeɓiyankoɓe ɓe fof de mbimi kamɓe yeeɓoɓe joni épisode final o plus de combien de 100 000 non 130 000 personnes hein 135 000 personnes 135 personnes ɗi alani goto fof so waɗi 100 francs alani foti wonata wona ko 1 350 gasi joni so goto mabɓe fof waɗi temedere walla waɗi temedde ɗiɗi no foti so goto mabɓe fof waɗi temedde ɗiɗi tan en jokkitat série o goto mabɓe fof waɗi temedde ɗiɗi goɗɗum aɗa jogui 13 millions ɗum ɗon noon 13 millions ma jokkit série o wona ma jokkit deuxiéme saison fo haw laaɓa joni noon kala moon jiɗɗo jokkude e numéro meɗen commercial oɗo 980 77 980 33 39 son mbaɗimo so Orange Money so Wave so tawi kayne ko KP fof nane makko so tawi ko pour inde nde taw neldoɓe riya walla ko way noon komin jogui commercial mbattan ko Salamata Dia kala ko mbawɗon wadde enen ko Allah ɓuurani meɗen nde tawno mo dañi hunde ɓeyde hunde ittata e nder hunde nde son mbaɗi ma yetto e nder galle o ma yetto équipe hoddiro o hoddiro so tawi jiɗɗon hay sinno ko ɗo e 1 mois min jokkita ɗum inchallahu rabbi wadde soɓe paari eɗen paari so paari eɗen paari hay sinno ko janggo Sali haade men uddum noon haade men uddude woni guure ɗe ganduɗa ko mamaje guure ɗe ganduɗa ko mawɗe e nder Fuuta comme no waali jantani aɓe manma suivre te aɗa weltoroɓe kala e saaha e damgo ɗe ganduɗa ko innema yeehiɗo koyngal ma yaɓani e nder diaspora o dédicace faade mabɓe gonga aɗa waali kam ñande mi haali ɗo mo sikko émission men hakkude men ɗeno balde taw mboɗomi Côte d'Ivoire exactement wanne ne mbaɗa émission pat tan jaami paami Côte d'Ivoire kono messuji ɗi gasata walinaɓe hankkandi kam fof ɓe laawi kono noon ko gonga yam min komi jiɗɗo waali mi haalama ñanden ko nomnomi mi yettinani min gonmi cukalel nde somi wiyanama hono jiɗɗa dañde gorko ko ɗeɗo guure ɗiɗi kalannomi mi waali jang tan walla mbiyen dulumaji joni waali jang tan ɓolo te nette hay wuuro hen goto dulumaji kam heeɓi toon yaade kono waali meeɗa toon yaade kono ƴeew nde mbiyami noon ne bo sikki ay nden aɗani mboɗo yaɓanno nden série ji en goni France taw ko théâtre dulmaji naaɓe jinmi ɗum waalino ko inde nde waali jang tan min komi waali jang mais ko toon jinmi dañde gorko nenam ko ɗum toñi renno kam waɗanen histoire am mabɓe koko ɓooyi joni gural sule Boubou Gaysir dewal sawlamu yer jaam koli teŋel Sali Diawi ko toon yiiɗi ko ono yoɓe dillu yoɓe dillu ɓe mbaɗa ala ɗum ko ɓooyi ko passé guila momon cuhlel ɗum affaire dewgal ngal ɗum ko anda joni noon ko waali jangtannaɓe yomin dillu ɓe mbaɗa juuɗe mabɓe hoddiro tigui tawde min ko wuuram préféré yomin dillu mbaɗa jungo mabɓe hoddiro e guure ɗe limtoɗa ɗo ɗe foof jab damgo foof damgo o min hande hoddiro tagui hande gandumi guure kewɗe ɗe ganduɗa mi andano ñanden min birti wuuro Woor emin payi Daara Halay kalɗon wuuro ngo mbimi wuuro ngo de tagui mi andu ɗum ko pour hoddiro aɗa ko wayno buuɓe en foof ɓuuɓe hande ko banam gorko biyeteɗo Ba Muntaga gonɗo to e France mo ganduɗa ko jiɗɗo Sali tigui o mone yiɗɓe Sali Dia ko ɓuuɓe najo ɓen foof ko hoddiro tagui mi andude ɗum e guure goɗɗe ɗe ganduɗa meeɗa andude ne woodi kono wonno numéro commercial soɓe guinniti yimɓe kaala guure ɗe ko bellama mawɗo ko plaisir mawɗo wadde ko wiide tan guilay Damga ha e Ngenar walla payanto guilay Tamba payen Kolda partout tan kalɓe fulɓe mbawi wonde Madina Gounass kamɓe foof ɓe mbiye bisimilla mabɓe hoddiro yo mbaɗa juuɗe mabɓe e nder hoddiro en jetti Allah noon Moussa en jetti wonɓe to e diaspora tout à fait koɓe yiɗɓe hoddiro kadi won mabɓe hewɓe mbaɗino hen juuɗe mumen sokala won hen jaaɓi inde mumen inne won hen ɓe ganduɗa mbi jaɓani inde mumen inne en jettiɓe kamɓe foof en jarnima mabɓe eɗen mbiyaɓe noon ko mbaɗata ko so junggo nane dande ɗeɗɗere yawtani ha joni yo battu hen juuɗe mabɓe beele mbawen jokkide saison inchallah ko noon tigui ko wayno Hafsa Demen yiɗɓema ganduɗa ko citortoɓema e alandi Sali Dia aspect goto mi haalani ɗum mais ko panafricaine omo jogui fibre patriotique ganduɗa ko femme africaine debbo afrique naji mo wiyata ko kanko tigi woni ɗo fa tabarakallah a jarama Sali e on projet mo mbaɗɗa piloté mo gandinɗa leñol fulɓe ngol ene waɗa ko woni yeeso ko ɓuuri hewde ko woni yeeso ko ɓuuri welde ko woni yeeso ko ɓuuri hewde gartam
min jettimo min à travers ma voix kala journoɗo e hoddiro wi Allah jarama a jarama Sali Dia oto fawru hen junggo ma kadi nde wonon somin jima min pulani avec toi tout est possible en calmini kamɓe foof ko wayno o kursum si en fatabarakallah yeɓoɓe hoddiro yiɗɓe hoddiro tawa reɓe to diaspora Sali Dia wi on son pari han min kari inchallah le jarama on jarama merci Sidi